yo Hamadi mbaɗɗa miɗo jamdi salamu aleykum mbaɗɗa bar jomone bar jam woni barikalla mbaɗɗa e tawi mbaɗɗa bar jam tan wone baye ma en ene jamdi mawɗum barikalla anani nelnoon baboye ma e ko ngal woni andi o adino julji ma ɗeɗo balɗe e namimo habaru ma nde won noon ken sehilaɓe o wimi noon aɗan ɗon kono aka jiɗɗo foti nde ade altina arore nde mbimi noon so yi o haɓre beele ma nawranam hen ndemmiram ɗim torodo ma ene jaaki joni si e ko wondi en baabo eyi ya nan tan kam haali gogo de kono noon Bocar Seydou Ly ha hikkude nde tawno komi jiɗnoɗo folindo e tan mi yiiɗa nawora eyi min sa yimɓe ɗe pawnuma ka sehilam minen ken sehilaɓe tinno ballami hen minen ayi pul fof ene kewi kono ma tan kuccata eyi kono noon nan tan mbimami ni e anani mi nani hen aɗa andi joni komi jiɗɗo folindo eyyo somi nawri joni mbaloñ ma joni ɗesata haɓno tan hene ɗil gotel ɗum noon jinnomi tan muñanami tan hami yorto e kay tinno seydi so mi addi baloñ han kadi ha jottima joni min mi yawranama ɗum mi addi ha yettima te baali enini joni ndemmiri nogas ɗo tinno nawranam yo nani Seydou Ly ha aɗa andi ko takimi noon wi somi nawri mbaloñ ma joni jawkal kal wowodirani neɗɗel gotel wona yanti to yanti ga neɗɗo aynata yiilotako tan ne hamni eyyo ɗum noon jinnomi tan muñanami tan hami yorto e kay minenne min jiɗmi tan ko wawnidema tinnoɗa ballami hen saabu ken musidɓe eyyi nan seyɗaɓe tinno ay ndemmiri nogas ɗo iɗini ɗo iɗini hankkadi mi addimi wawa ruttinde kadi tinnoɗade Bocar sinno wonano an de hikka kam komi calinoɗo nawaral tan minen hay min aggantima kono noon neɗɗo wawi seydi mum giɗo mum tan tinno ballami eyyi hoɗoɗi goni noon ndemmiri nogas ɗo heɗi goni ɗiɗo he eyyo ɗiɗo timmi dammiri nogas ɗi gaddunomi Bocar na taw lafnata guila joni kadi ɗiɗo timmi dammiri nogas de gaddumi min limiri junggam inchallah mimata wona hiɗi goni ɗiɗo he eyyi kanƴi tan ɗi kay mataw timmani nogas Hamadi saɗa yedditi lim nden ɓayde joni en aɗani ƴeewa heɗi goni ɗiɗo eyyi e goho ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi sappo goho ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi he Bocar mi kuccita e dammiri sappo e jeenayyi e bortel mbiyano dammiri nogas Hamadi mi limi hen bortel ngel de iya minne kam mi limi hen kono ko sappo e jeenayyi e bortel ngel noon waɗi ɗum nogas an kañumne ko mbaɗum eyyi wi noon tan sappo e jeenayyi e bortel an ko bortel ngel waɗi ɗum nogas pullo waɗanti ngal tordal hawni kuccita e dammiri sappo e jeenayyi e bortel mbiyawde ko dammiri nogas eyyi sappo e jeenayyi e bortel sawde wakkilima sappo e jeenayyi e bortel eyyi sappo e jeenayyi e bortel eyyi bisimilla eyyi gonen e jaam eyyi oɗon neldo min du'a eyyi Allah wat jañde e mbawen jaajino si ko woni ɗum hen an Hamadi wona ko haala ko tefte e ko ha neɗɗo haalta e ɗum bo an kay so tawi laɓiño hande mi jiɗa nana boom so tawi hoolaki tan dammiri ma hiɗin ɗo ala nawɗo wakkilima Allah tan kadi gadi ɓayde yettima wawa nawde kay so neɗɗo hoolaki neɗɗo kam ala ko reftude en edda eyyi naw Allah wat jañde eyyi gonen e jaam eyyi so desne e ƴeɗe tordoji mba sidda so hay foti ahi he ay ɗi tordoji mbasi jomum e jam o pullo hawni ana so hay fokkide tan ndemmiɗen waɗini min jeeɗi baali lel ɗam runji dare lele noon nanta hay gore baygal welino ɗiɗo gandi baygal metti ɗiɗo gandi bayndiraɗo e bayna so la pullam runji ɗum pullo cosaan kam ƴeew tan ɓeɗen wayi no baaleji puɗɗi ahe e ƴeɗe torɗoji mbasi rontodiri assalamu aleykum aleykum salam Hamadi hono mbaɗɗa mbar jaw wonema mbar jaw woni to mbaɗɗa e tawi mbar jam tan wone mawɗum de mbar jaw woni ga mawɗum de mawɗum diri hono yawe mbaɗi mbar babo en e jam ko kaali mbar jaw woni to ɗum suɗnana hettinoma balle jawtuɗe ɗe nelmi to wonete sehil men mbiteɗo Madabbo yo addanam jawdi caygiri ni mbaɗeni inde yeyi noon ha to e winde ma nde tawi a tokima ɗon min mbaɗi demere tan ha inde yawti jawguel caygel ni hen yananani mi suwano kay Bocar jawguel caygel ni kay erel ni kay jamalel ni kay toddel ni kay masaɓel ni
heɗi joyi de koɗo min ɗumin ɗum ɗum cuɓalejo tan laanaɗe ɓakkude ma tan laana yuwi tan heɗi joyi ɗi jooli ay cuɓaleje ɗe yede andi keɓen hirso tan ko ɗi tati keɗɗiɗi ay tewngu noon nde wonde cuɓalejo ko ɓayade bomi heɓa nawi ndi ko bonsona koso ɗe ɗe jeetati tan e peele mbiɗa salɗe ɓirɗe keñde ndi ko cuɓaleje girdi ɗum ala mbimi ɗumen noon tawde ne pe wuuri jeehi o kaalane kalnani boka ani ɗum waɗi mi gacce noon joyi fof ko ɗum tacinɗa ɗo tumi mbaari ɗo tan hen joyi fof ni jeeyi yan kay hamma ɗelle an ɓuuri subalɓe boom ɓayede ganduɗa ɗe ɗum hamni an hamni kay ɗon subalɓe kay ala ko nawi ɗon bo ko jomtuɗa ko ɗo an wayno ko an tan ñaami ɗi balɗe ɗiɗi fof e yo batte mbaali jumudaɗo noon ɗo jibinte baalel jumel ni yet haali gongo ɗi yananani suwano kay baalel juumel ni kay toddel ni hirkiyel kay maasaɓel ni kay eerel ni coɗɗe eyyo kay caygu tollu ni kay eeru ni beereye heɗi joyni de kono mbinnuno jamma tan wasori hen e jom winda mirne weyti noon gabbi meccawa tan ha tan mi tan heɗi joyɗi tuurni eyyo ñanma noon tawi yayon ar noon mbimi tawi yaccipal kosam wuuri yo haalani haalnani o haalani bocar gande ko nelal waaji waɗɗi fof gaynaka hammadou e ɗo a tawi tuni mbaɗi tan e wumde coofo sappo yeehi ɗandi wumre nde noon hende ñaaɗi noon yaari min kay no ñaaɗiri ni fof ko no ɗum yaari ɗaɓɓitorto ni tan an baali ma ɗi kam mamo ɗum alhamdulillahi hay hunde e yo ɗi sappo kam jeehi tan ɗi kañ wona ƴengtode ɓon saka jolta joni noon batte ñannaji ɗi ñannaji ɗiɗi ɗi hen haali gongo de heɗi de kam seydi liha inde kam koni jaami ha jolof tan sambo en jani am tan mbiyum rokkude men cakkude mbimi men rokkande on kañum ko mbimi komi goto tan ne jani am tan jinggim eyyo ƴeew anne boka anne o fimi ɗo sawro o fimi ɗo kadi sawro o fimi ɗo jaasa o fimi ɗo kadi jaasa anne o yuymi ɗo laaɓi o yuymi ɗo kadi lanno fimi bonɓe tula bom tan anne noon anne liɓirimi noon ni noon tan naate baali te jagguiɗe heɗɗi deɓde heɗi ɓurno fa e baali he nden ya ɓuɓol duñi noon ƴuftumi noon kattimi heɗɗide gandu he poti noon waɗ ñanma noon tawi baabo ne arnoɗo mbimi tawi ya juulal juma wuuri yo haalani haalnani boka ani ɗum waɗi mi gacce noon mabboɗi gaynaɗo ɗini ko ni jaari batte jawdi jolori ndi jawdi jolori ndi yen haali gongo de gay meeɗa haalde wona gongo mata hendi de kam boka hendi de kam anani min besiki men kam huneni mataw hendi de kam so tawi tan ko Allah tan ha galla hendi de kam ene wawi no hendi kam anani eyyi minen ni kay min gayni ɗum gay yo joofa hendi de kam so tawi tan ko Allah tan ha galla ko ndi jaadi tan ɗi yeehi tan ɗi ene wawi no hendi kam anani mi nani seydi liha hendi de kam ene wawi no hendi kam ko min tan Allah ñaawani ɗum Allah ñaawranma tan ñaawri ni ɗi ko an baji ko ni tan jaari ay wona gotum ni ala ni ko ni tan ñaawri fof wona gotum Allah ñaawani kayri no ndi yaari hendi de kone gartumi nde pulila janggat ma ɓuuri man kumbo en ɗo e tan ne jarimi ɗo ni noon garma cawni subi man kumbo tan anne biccini mbimi ne jeeɗim jim culan kosam yanan tan mbaɗi mumel sira nanme baale guirmi dokkel mi kosgal peeri mi guiɗi tan tawmi ko hendi ƴeewa tan ɗum anne noon ɗum waɗi gacce noon koye baala andi kay ɗum men kamɓe huneni mbeɗsiti ndini ko ni yaari no yiwriman kumbo en ɗo joni noon kedde majji walla ɗi gasat bo mato kañum de ne heddino hen dammiri jeegom e bortel ngelete eyyo gila gartumi noon pour ka lingonno e baali he mbi kam hen tati jaade bortel ngel conngama tati keddiɗina ko majjuɗi eyyi muño noon e war sewo noon gattoɗa pour hawde ñama balam jiyaɗe en waɗa basa basa gobri ara jagoro fiyam noon waɗa basa suɓuɗi ana ceerno way gacce balam mo gasi waɗa basa suɓuɗi o jam ñama balam e woni mi ñam kam waɗa basa gobri ful wona neɗɗo woni wona neɗɗo kay ngam torata a feeñi a yeltigo baali ma tabala yani joɗɗa kadi aɗa mayi tabaɗal noon yo ene baaleji ma e an wotmi noon kay jawdi fof hindi laakni laakniri noon laakni de kam ko laaknirɗa joni mi maayi de eyyi ko mayirɗa mi maayi de kam haalno ko mayirɗa ni an ko wondima hen bo eyyi mina min mbiyani hoto ko mayirɗa ye ko wondima e fof mayira bo an kay namno baali ma tan ko wondima e baal mi kay baalam gasi tan mbimi anne ko laaknirɗa si baalel kumbo yam ni erel ni cumana ngel ñiiji ni maayi jam ɗum ko maayi kon ni e ko jawruɗa ɗum e goɗɗum kay baalel baabo ni kadi jamalel ni cumana ngel ñaƴƴu ni ngel ne kadi maayi e ko ɗiɗon tan e goɗɗum kay baalel modeyam ni jamalel ni laƴal kosngel yeeso e kosngel caggal ngel ne kadi maayi maaya waɗa gattoɗa ma suɓi ɗiɗi waɗa basa gobri de ñama balam piyen ñama basa gobri o ngal was gattoɗa ɓuura haw woni wona neɗɗo kay ngal torata ana renti kam kilane goɗɗi ɗam joguima woni lambiri nogas ganda tafaral en en joɗɗa kadi ɗam tafaral noon yo yaɗane ko ma goɗɗo si e ko iko wondima ɗum boom ay ko jawruɗa ko yani koya maadi fortode ɗen eyyi ko jawruɗa noon ko yani koya am noon joni noon ande joni noon maadi nde ko ɗon ten yana ye ko jawruɗa ko yani koya amen ko jawruɗa ɗum jawɗum ɗum la ilaha illallah
i an fulɓe nogas e tati eɗo wadde i eko mate kañum jiiɗani ngal hawji mata wona goto e wona gotum kay ko seerdi ɗum ñaɗande jiiɗani kay ko seerdi ɗum nanni i wona gotum noon namni kay ko seerdi ɗum ko isi yimɓe minen ko amen ko rona guila e arɗo arɗo ma isa ko baali mum ɗum ne joofi